Voilà, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an, haray ko min Ilo Ba, Ilo et la diaspora africaine. Hannde ko jeudi 17 juillet 2025. Mi salmini on on fow, mi landike si ɗon e jam. O live ɗo, mi ndaaray no mi waɗira mo, si c'est possible, pulaar e français. Pulaar on, mi faala yewtude ko yeeyi e fii ɓe mawɓe, ɓe mawɓe ɓe Labe interdisaaɓe ko juulirde. Mi faala, dès que son naati e live on, sendite, waɗon cœurji ɗin, partage on au maximum. En neeɓata ɗo, sago an en feƴƴinta maximum 10 minutes ji ɗin. Donc si ɗuuɗi yan, haray ko sabu o intervention ɗo mo mi faala waɗde fii mawɓe ɓen. Mi yiɗano wowlugol fii ɓe mawɓe ɓe Labe ɗo, parce que ɓe wowli ko woni e maɓɓe, ɓe wowli goonga maɓɓe, ɓe wowli ko ɓe faala kon. Ko fii honɗum yimɓe ɓe yaltanta waɗa ɗum polémique wi e o réseaux sociaux, waɗa ɗum polémique wi? Pourquoi? Aynama la Guinée no ko ɗon fewndi quoi. Ɗum ɗo holli lan wondema Guinéɓe ɓen ɓe wona prêt. Guinéɓe ɓen annda ko fewndi hay ko leydi maɓɓe. C'est sérieux, Guinéɓe ɓen annda ko fewndi hay ko leydi mum. Fewndo ɗo ɗe ni mi inni on, fewndo ko Guinéɓe ɓen fof ƴetta en otage. Enen en ala ko jooɗoɗen yewten sina fii mawɓe no inni jama Labe on ko janfunte. C'est-à-dire en ala ko wowlen quoi sina ɗum ɗon. Mais min mi ŋalɗi quoi. Je suis dépassé. Et puis ɓe acca ko woni o kadi, ɓe mottondira, ɓe jooɗo, ɓe yewta kamɓe kippuɓe diina kan, ɓe inna wondema mawɓe ɓen interdisanama ko nder juulirde ton. Juuloygol ko juulirde ko woni interdit. Ndaari décision radicale mo ɓe ƴetti en intervalle de quelques heures. En intervalle de quelques heures, ɓe ƴetti on décision ɗon. C'est incroyable. Ndaare, mi anndintina en, fewndo Alhaji Ousmane Salla Fatako noddituno fii udditugol suudu baaba ndu. Fii yo ɓe waɗane meetelol ngol. C'est-à-dire, hono en telan ni, mawɓe Fuuta ɓen jooɗi, noddi journaliste ɓe, ari waɗi déclaration. On annditi on lettre mo ɓe janngunoo ɗon, ko en français ɓe janngunoo mo sax. C'est-à-dire, si yehi tawi ko hakkundeeji meɗen, c'est-à-dire hiɗen jogii force, hiɗen jogii doole, hiɗen waawi wowlugol. Nden ñande ko ɗon ɓe ari ɓe noddi mawɓe Fuuta ɓen fof, fii tun boykotugol Alhaji Ousmane Salla Fatako. Ɓe dari ɓe waɗi discours mo gooto anndaa fii mum. Discours mo anndanɗaa hoore ma ni ɗum ɗon ko fotunoo wo hara ko fulɓe Fuuta ɓen e jananɓe ukkondirnoo. Sifa ɗin discours ji yalta. Tawi jaka ɗin discours ji ɗon ko fii blokugol Alhaji Ousmane Salla Fatako. Tout simplement fii boykotugol ɓe. Jooni ɓe mawɓe ɗo ɗen kadi imamɓe wonɓe julnude ko juulirde Labe ɗon, c'est-à-dire ɓe ɗo kañum kadi ɓe yalti ɓe inni yo Labe accir ni janfa. Ko en janfunte, kamɓe tigi ɓe watti hoore maɓɓe nder ton. Ɗum ɗon ɗen, ko ɗum ɗon ɗen woni ƴettugol décision radicale inna wata ɓe yiltito ko juulirde ton, wata ɓe juuli ton hannde kadi. Mais est-ce que ɓe ƴettuɓe o décision ɗo, mais est-ce que kamɓe ɓe miijitike? Jooni, fewndo ɗo ɗe ni, ni. Si Mamadi Doumbouya yaha e Labe, ko ɓen wii ɓe ƴetti décision ɗon, ko ɓen ɗo fof tummbondirta yaha werna mo, jarna mo, tolna mo, jooɗo jicco ko leydi, weƴƴite ko leydi. Ɓeyngu Mamadi Doumbouya yehi Labe. Ko foteyre moolanaande ɓe joƴƴinani mo, mawɓe ɓen fof jicci ko leydi, waɗana gate, ɓe jooɗi ko leydi. Ɓeyngu mo anndanɗaa hoore ma ni no janfi leydi ndin fof. Ɓeyngu mo anndanɗaa hoore ma ni no warude yimɓe ɓen. Ɓeyngu mo anndanɗaa hoore ma ni no ƴettude yimɓe en otage, no imminde yimɓe ƴette en otage. C'est-à-dire, ɓeyngu mo anndanɗaa hoore ma ni hino no dari, no inni sifa Aliou Ba en fof yo soke. Foniké Menguè en, Billo Ba en fof no joga, goɗɗo anndaa honto ɓe woni. C'est-à-dire, si ɓeyngu Mamadi Doumbouya yehi Labe, ko mawɓe Labe ɓen fof, ɓen ƴettuɓe o décision ɗo, inni wata julɗo yaw juuloya ko juulirde, fii mo wowli ko woni e makko. C'est-à-dire, julɗo wowla ko woni e muɗum. Goonga makko kanko, ko goonga makko kanko. Si innama ɗo jooni wata yo Labe fof ko janfunte. Mais ɗum ko expression. Ɗum ko expression non. Est-ce que hannde no woodi goɗɗo hiɗaaɗo Labe ton ɓuri Alhaji Sellu? Alhaji Sellu naa mo Labe? Si innama Labe fof ko janfunte, ça veut dire que Sellu kadi ko janfuntejo. Mais pourtant, menen meɗen iwtiri ɓaawo makko, meɗen suteni mo fii honɗum? Parce que meɗen anndi ko neɗɗo jogiiɗo ndimu, neɗɗo goonganteejo, neɗɗo yiɗuɗo goonga, neɗɗo jokkugo haqiiqa, neɗɗo kelɗuɗo, et puis ko mo Labe. Onon fii woɓɓe no immi inni wondema watta Labe fof ko janfunte, onon ƴetton ɗum ɗon, ƴetton décision ji radical. Hay Allah, Allah yaafiiɗo en ɓen, Allah no yaafii en. Enen e boneeji meɗen, enen e nambaraaji meɗen, Allah no yaafii en, Allah no surri en, Allah no waɗani en sutura. Onon accon ko woni wo fii goɗɗo no inni Labe ko janfunte. En fof Labe, enen en fof Labe ko enen ɓuri wonde janfunte. Onon ƴetton ɗon ɗen décision mo Allah joomiraaɗo on ƴettanaali en. Mo Allah ƴettanaali, mo Allah tikkanaali hay gooto ko nder aduna ɗo. Yo goɗɗo interdise e juulirde. Mais c'est extraordinaire. Non, ko haa ɗo wawnoɗen yanude quoi. Ko haa ɗo wawnoɗen wonde yimɓe ɓe miijitotaako. Ko haa ɗo wonɗen wonde yimɓe suusuɓe musiɗɗo mum, suusuɓe masimbinde musiɗɗo mum. Yimɓe suusuɓe hollugol musiɗɗo mum doole. Ko han ɗo wawɗa hollude musiɗɗo ma doole. Daroɗa inna musiɗɗo ma interdit ko juulirde fii mo wowli goɗɗum. Onon on yejjiti jooni, onon Allah no yaafi on. Onon hiɗon yejjiti, on waɗa e boneeji ɓurɗi mawnude ko aduna ɗo, Allah yaafo on. O inna tore lam mi yaafo on. Tore lam mi yaafo on, ninsite ko waɗɗon kon mi yaafo on. Haa hannde Allah windani on, on yii ko Allah windi mo waɗi bone wata yo ko juulirde. Haa hannde on yii ko goɗɗo yehi ɓe inni, so jini, so jini, o jokki sonnaajo goɗɗo, wata o yehitu ko juulirde. On yii ɗum ko windi. O yii ko windi si goɗɗo wari goɗɗo, wata o tippiti ko juulirde. Non, min mi huli on a. Wallahi mi huli on. Sincèrement, onon ɓe ƴettuɓe o décision ɗo, mi huli on. Ko ɗum waɗi non, c'est-à-dire ɗum ɗo, c'est l'histoire qui se répète. C'est-à-dire, on ɓurti andinde jama on, ko musiɓɓe mon ɓen tun wawɗon hollude doole. Ko musiɓɓe ɓon mon tun wawɗon hollugol doole. Hannde Mamadi Doumbouya no jooɗi, no ɗeɗɗi la Guinée fof, no ɗeɗɗi Guinéen fof. So immini ɗon jooni gooto, hara ko délégation gooto immini, on fof on jiccanto on tigi, sabu ko immini mo kon. On watti yimɓe ɓen, on watti Mamadi Doumbouya Allah. On watti kala wonduɗo e Mamadi Doumbouya Allah. Yimɓe ɓe anndanɗa hoore ma ni ko ɓe wonduɗon, yimɓe responsable ɓe, wowlooɓe goonga, wowlooɓe goonga maɓɓe awa. Ƴetton ɓen ɗon ɗen waɗon ɓe fuufala fuuɓe. Interdison ɓe hay ko juulirde. Goɗɗo interdisi ko juulirde fii no wowli goonga mum. Non, c'est extraordinaire. Labe fof gooto hiɗaaka ɗon ɓuri Cellou Dalein Diallo. Menen na men ɓe Labe, menen hooli Cellou Dalein ɓuri fof. Meɗen hooli Cellou Dalein ɓuri fof. Onon goɗɗo inna Labe no janfu, onon ƴetton ɗum ɗon nde waɗon ɗum dowga. Waɗon ɗum dowga, interdison on tigi hay ko juulirde. Non, ko haa ɗo wawɗon piitaade ko leydi. Ko haw ɗo, han ɗo wawɗon yanude. Yanata ko ɓuri ni. Goɗɗo yanata ɓuri ni. Onon ardiiɓe diina kan, jooɗiiɓe ƴetti on décision ɗon. On fof moɗon ko onon duwa interdisede ko juulirde. Ko onon ton duwa wiyeede hannde kadi hay so yahay ko juulirde, yehe juuloyon ɓaawo jama on. Mais onon on duwaaka hikkaade yeeso jama on. Wawɗo ni ƴettoowo sifa ɗi décision ji ɗo, o duwaaka ardaade jama on ko julde. O duwaaka hikkanaade jama on yeeso ko juulirde. O duwaaka hikkanaade yeeso yimɓe ɓen ko nder e fii diina kan. Ƴettoowo sifa ɗi décision ji ɗo, o duwaaka hikkaade yeeso. Awa haray musiɓɓe an, julɗo hina aaden bonɗo ɓernde. Julɗo hina mo yaafotaako. Julɗo hina ƴettoowo sifa ɗi décision ji radical. Hay nokku e deftere en, hay nokku. Hay nokku e defte, hay nokku e hadis a yiyata ko windi si goɗɗo jini wato o tippitu ko juulirde. Si goɗɗo wari goɗɗo wato o tippitu ko juulirde. Si goɗɗo waɗi ko boni wato o tippitu ko juulirde. Allah joomiraaɗo no inni, ninse toroɗon yaafuye mi yaafo on. Onon alaa ko waɗon sina halkindirgol hakkundeeji mooɗon, holla jikkuuji bonɗi. Haray min ko mi faala, yo jama on terto o sujet, jokka ko fewndi kon. Mamadi Doumbouya e ɓe o haldidi ɓen fow, ɓe o jokkondiri ɓen fow, ko wiimi ko en fof duwa jogondirde, innen ɓe nden fenaande ɗon, kan janfa ɗon, marsata ko leydi meɗen. O leyɗe hiɗon jooɗo, hiɗon ƴetta décision ji, sifa ko lorruno ɗon Alhaji Ousmane Sallo Fata ko Allah hinno. Ko sifa ɗin décision ji wawɗon, lorrugol jama on, mettinangol jama on, ko ɗum wawɗon. Donc haray mi acciri ni on sujet ɗon, j'en ai ras-le-bol, miɗo seytini ha feƴƴiti sifa ɗum ɗon ɗen, parce que haana. Donc haray mi yiɗa juutinde live ji ɗin. Déjà on a 10 minutes, en heɓi 10 minutes déjà. Mi yiɗa no feƴƴinde ɗo ɗen live on. Haray musiɓɓe an, mi artoyay pour yewtugol fii ko fewndi kon tigi tigi, ko dowaɗen jokkude kon. Mi artoyay fii muɗum. Parce que min mi yiɗa jokkugol des futilités. Mamadi Doumbouya no ɗeɗɗi en, CNRD no ɗeɗɗi en. Ko honɗum wawɗen wiide? Ko honɗum wawɗen wiide? Ko en fof moɗen, ko en jogo nokku gotum. Yimɓe ɓen noon ɓe faamaali ɓen, hina menen ɓe haaloɓe ɗo dey yahata darda Mamadi Doumbouya. Hina menen dey. Menen ko men waawi kon men woni e waɗde. Mais Mamadi Doumbouya nangooɓe mo ɓen ɓenno toon. Menen noon ko men waawi kon ko ɗum men woni e waɗde. Ko ɗum men toroto mo ɓe noon yo waɗu ko waawi kon. Mais terte des futilités yewtugol sifa ɗi piiji ɗo nani. Haray mi arrêti ɗo, haray en e saye jaroji ɗin. Jam e kissi e meɗen. Partagez au maximum, s'il vous plaît. Merci pour les cœurs, hein. Merci beaucoup.